bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jangguinoɓe alqur'anul karim kame jangoɓe mum kala e hohoɓe ɓe ganduɗa hande o ko kamɓe tigui teddinira oɗo ñalowma tedduɗo ñalowma jalbuɗo ñalowma alqur'anul karim e nder oɗo galle alqur'anul karim e ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe meɗen worɓe e rewɓe tawtoraɓe oɗo ñalowma ko nonne kadi dendagal mo Allah addi ɗo hande onon kala e kuuɓal min mbi on assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tawa ko salminagu immoruydu e on gonɗo sababu hande e oɗo kikiɗe nde ɗo jonde hono ceerno Abdourahmane ko on tigui woni momin jottinta ɗo konngol salminadu makko e bismago makko ɗo e galle o oɗo galle noon ko galle gowɗo hono dani masalan galle gowɗo teddugal saabu ko galle alqur'anul karim on ko galle teddugal tabarakallah ko woni ko rendini en ɗo hande e oɗo kikiɗo tedduɗo ko alqur'anul karim ndaw ko haani ndaw ko foti ndaw ko yooɗi ndaw kadi ko weeli ɓesgu cheikh alhaji Mohamed Seydou radiallahu taala anhu renda e nokku taw ala fof ko rendini ɓe so wona alqur'anul karim ɗum ko hunde fodde programme men o no jogori yarude ni ɗo joni joni inchallah e ko reftagol ɓen almuɓe alqur'anul karim ɓe ganduɗa ɓe jangi alqur'anul karim harfere par harfere ha Allah rokkiɓe wawde timminde deftere Allah nde kala ndeke ɓen ene jari hettade no fewi boom no fewi no fewi koɓe sukaɓe tokosɓe Allah rokkiɓe kadi teddugal wonde ko kadi koɓe rewɓe kamɓe kala maɓe garɗo joni e jeese seremɓe ɓe tawa ala fof ko addata ɓe ɗo so wona seremɓe ɓe keɗanoɓe heddiɓe ɓe ketto ɓe defto inchallah eɗen jogori yettinde joni ɓen ɗon sukaɓe inchallah ɓe gara ɗo yeeso men ɗo nanon ɓe deftano en alqur'ana celluɗo taw ko jangguin moƴƴo jangguin sahabatu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam en e nder ɓenen ene jogori arde hen biyeteɗo nenne Sow nene mawɗo Sall ko on jogori arde ɗo joni kañum e Aissatou Alsane Sow ko nonne kadi Aminata Baro ko nonne kadi Halimatu Kane ko nonne kadi Hadjey Sow ko nonne kadi Aminata Kane ko nonne kadi Hawwa Ba ɓeɗo sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo ko ɓe jogori arde ɗo reftade inchallah minas seyɗanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim khairil maghdubi alaihim waladdallin bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalikal kitabu la rayb fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارد ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة سابح علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا لا نجئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون صدق الله العظيم.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. caggal yettude Allah e julde e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e sembinorade Allah e barkinorade nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam في هذه البقعة المباركة والوجوه المستنيرة. أشعر في قلبي فرحة لا يعبره القلوب. سدوم بني بدأ سلمينا تو مسيد ميدن زميل ميدن صديق ميدن كان عبد الرحمن من غندو دا كاني وني سبب ندو جونde teddude eden duwonomo eden ballamo weltade eden denda e makko ndeɗo weytare eden ballamo kadi bismade musibɓe arɓe teddude e wallude mo duwanade kadi dendangal bannoɗo hen jungo muɗum. So ɗum ɓenni ɗo gonɗen ɗo ɓernde meɗen nde ne funo e yidde yewtude hunde e ɓure alqur'anil karim, alqur'anil azim, alqur'anil majid. Yehi ha ɓoye ɓernde nde funi e yidde yewtude hunde e gandal hay sinno noon gandal ngal yaltata alqur'anil karim. Nde yehi ha jooɗiɗen kucciɗɗen e yimɓeɓe ɓernde nde funi lawol gongol e yawtandeɓe kadi almawaqifu yambagi an turaja. Wa amma alqur'anil karim mo jiɗɗen haalde o falqur'anu asma wa a'rafa wa akbara min an yu'arrafa, ولكن جرت سنة المعنيين به فعرفوه تعريفا جامعا مانعا. بمعنى قرآن إن بامدري ويد إن يوت القرآن حالا ديم بهول القرآن فد القرآن فالور القرآن دوم إنن إن بامدري دوم الله حالتا هوند غدو حالا دوم حالا نو الله حال دوم أبدا. كونو تنون جم غندال معنى إن woni ma'nawiyina ɓe mbaɗi hen ta'rif mo ganduɗa ko dendinɗo dendagal leƴƴi famamuye e to bange balagh ɓe jangini ɗum yimɓe ɓe mbi ɗum ko ɗum ɗo woni alqur'an. alkalamu almunazzalu ala sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam almanqulu ilayna almuwatiru ilayna bil ijma'i aw bi ijma'i almuslimin. alqur'an mo jiɗɗen yewtude o ko haala Allah jippinaka e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eggaka e dendangal anduɓe aduna o fof ɓe ganduɗa ɓeɗo ɓe mbawa hawrude e hunde taw ko fenande ɓe geggi haalaka ɓene jangina ɓe ɓene jangina ɓe ɓene jangina ɓe ha yetti en ko on alqur'ana jiɗɗen haalde hande. faqad bata min alwadihi anna alqur'ana huwa dallatu albulagha'i walfusaha. so tawi ta on e rokkuno ma al asaf en kalanno arab o ha gasa piren ɗum e pular, kono ma al asaf kalen e pular pour julɓe ɓe fof taw ene nana ene naftori lawol gongol lawol gotol taw ta o ƴeftani, kono so wonano ɗum en kala ɗum e arabiya he kalen ɗum e pular he inchallahu rabbi. wala kulli mbaɗen siyago e pular he taw yimɓe fof nana. oɗo alqur'ana mo jiɗɗen yewtude oɗo woni majjere nde ganduɗa dendagal joom gandal balaga en e fuqaha en e anduɓe gande aduna e ñawoɓe e hukama'u en ko ɗo woni yarirde maɓɓe, ɗo woni ogirde maɓɓe, ɗo woni ngabbirde maɓɓe, ɗo woni jipporde maɓɓe, ɗo woni ɗo ɓe dallinorto, ɗo woni ɗo ɓe kujjinorto. on alqur'anil karim neɗɗo dañatamo o daña goɗɗum ko ɓuri on alqur'anil karim. kala dañƴo ko wawi dañde fof so tawi o dañani alqur'an ala ko dañi so tawi waddama e alqur'an. kala ko neɗɗo wawi wasde e nder gurdam makko wallahi alladi la ilaha illa hu so tawi o dañi oɗo alqur'ana ko yiɗi fo yo was yo andu o dañi kala hunde. fa huwa hablullahi, oɗo alqur'ana woni hablullahi no jimowo o wiyannoni subhanallah walla allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hablal ida mutahabbila. o wi oɗo alqur'anil karim kanko woni ɓoggol Allah ngol neɗɗo nangata o nangira ɓoggol ngol e rewirde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam.
o faya to Allah o golla kala ko yamirano yo gollu taw o majjani o acca kala ko yamirano yo accu taw o majjani damal ngal ko gotal ko oɗo alqur'anil karim on alqur'anil karim noon mbeɗa yamira hooram mbeɗa waɗa da'wa e hooram e dendangal tawtoraɓe ɗo ɓe ngare janggen alqur'ana janginen alqur'ana so tawi en jii ene wullite ñande fof wondema zamanu o boni sukaɓe ɓe boni ɓerɗe ɗe boni jikkuji ɗi boni dalil o ko gueɗel gotel waɗi ɗum ko alqur'ana o woppa hunde ɓurde mawnude wonde sababu ha inhirafu waɗi woni caɗele mbaɗi oñare waɗi ko alqur'ana natti janggede te alqur'ana o ha hande omo heddi e wonde kanŋe omo heddi e kangolinde so tawi yimɓe gari tan ƴogat e makko gasnata yoni dalil tan e ɗum ɗon walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlamun walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah ko haala allah allah haalata taw ko haali ko wona non woori o wi so tawi dendangal ko woni e leydi he walaw annama fi l ardi ɗum ne ko dendangal ko woni e leydi he leyɗele jeeɗiɗi ɗi fof ko woni hen e lekki allah faltaki o wi ko lekki o waɗi ko nakira wiyaka ko leɗɗe mangoje tan walla ko leɗɗe limon walla ko leɗɗe tamaro ko kala lekki allah wi dendangal ko woni e leydi he e lekki so wattama kuɗi o wi wal bahru nde o wi bahru nde anduɓe ne kawri bahru o ko maayo filtingo aduna o hono geeƴo o wiyeteɗo bahru bahru o sowe laabi jeeɗiɗi eɗen gandi maayo ngoren hono geeƴo laawol makko gotol tan aduna allah o foof anda ɗo fuɗɗi anda ɗo haali joni noon bahru o sowe laabi jeeɗiɗi dendangal ko woni e leydi he e lekki watte kuɗi ɗin ɗon kuɗi mbaɗe maayo ngo waɗe ngumbuɗi kuɗi ɗi leɗɗe ɗe mbaɗe kuɗi ene windire alqur'an o ko woni hen e maarifuji e ko woni hen e asraruji e ko woni hen e gande e ko woni hen e annoraji wallahi maaji ɗe gasat taw ko woni alqur'an ko gasata ndeke enen en pamɗiri wiide eɗen kaala alqur'anil karim kono ko mbasitomi hooram ko mbasitomi bandiraɓe julɓe ɓe ko ngare nangen e alqur'ana janggen alqur'ana janginen alqur'ana janginen ɓiɓɓe meɗen alqur'ana ɗum ɗon noon on ɗon dawru kadi artata ko e meɗen enen seremɓe ɓe saabu enen fof eɗen gandi en jangi walla gunmu bil gurmi a wawa hebde hunde tawi a tampanani ɗum enen jangguinoɓe ma fala budda kesɗirinen dadugal kesɗirinen kadi mas'uliya gonɗo e dow ko e meɗen o hono no woniri neɗɗo wawa hebde gangal so wona taw o sippira ma fala budda dagoɗen daroɗen wal gunmu bil gurmi abadan en daroto mbawen wadde e sukaɓe ko jiɗɗen wadde e maɓɓe ko saabu wa maqamu ta'lim kama huwa maqamu tashrif fa huwa maqamu taklif wa man lam yaqum bit taklifi haqqal qiyami la yastahiqu wa la yanalu tashrif abadan kala mo daraki no foti darorade o jaɓi tampude o jaɓi nadde e tere he o jaɓi warñude o jaɓi wasde ɗanade o dañata ko foti dañede ko ndeke ɗon dongal ngal artaɗe meɗen enen janguinoɓe ma fala budde heddiɓe ko enen ɗo wataɓe ene jogui yimɓe ɓe ganduɗa haysa holliɓe aljanna ɓe natta ha duñaɓɓe tan ɓe naata ko enen ballata yimɓeɓe e andude holko woni alqur'ana sen jii yimɓeɓe ene mbasi janggude alqur'ana ene mbasi rokkude alqur'ana o fodde muɗum ene mbasi rokkude janguinoɓeɓe fodde muɗum ha eɓe joguitiri janguinoɓeɓe mataw ko ene gandi e ko e muɗum tan ene janguina ko enen goni gandinaniɓe holko woni alqur'ana eɗen daɓɓiɗini ɗon ɗon noon dongal ngal artaɗe meɗen janguinenɓe holko woni alqur'ana yoɓe gandu alqur'ana ko haala allah alqur'ana woni ko neɗɗo woppata wona ko boraɗo ko mbiyeten borede ko alqur'ana woni ko neɗɗo rokkatama caggal o rokkima ɗum ndendina kala ko joguinoɗa e aduna e lahira ndendina gorol ma e dewol maɗa foof aduna e lahira ndendina kala ko joguiɗa e jawdi ndendina ƴiƴam ma foof ndendina kala ko moftuɗa tottamo taw a fuɗɗaki jogdi makko ɗum ko alqur'ana tan kañum woni ko yonnata sukaɓe kañum woni ko ɓamtata rendo kañum woni ko mawninta neɗɗo kañum woni ko teddinta neɗɗo goto fof ne yiɗi teddude sen ƴeewi kala joom haqqille ene yiɗi mawnude ene yiɗi teddude ene yiɗi wonde ene yiɗi dañde ko teddinta ko noon eko wonata ko eko heɓata ko eko dañata ko fof ko oɗo alqur'anil azim saabu eɗen kaala wondema rendo wawa yaade gaga gandal wawa yaltude alqur'anil azim ida aradta dunya fa alayka bil ilmi wa ida aradta al akhirata fa alayka bil ilmi wa in aradta huma ma'an fa alayka bil ilmi so tawi a yiɗi dañde aduna wat feere darta gandal so tawi a yiɗi dañde lahara wat feere darta gandal so tawi a yiɗi dañde ɗiɗi ɗi foof wat feere darta gandal
gandal noon fuɗɗi koye alqur'ana haatti ko e alqur'ana eɗen duwo noon yo Allah rokku en barkeji alqur'anil azim Allah waɗa en janngoɓe alqur'ana famɓe alqur'ana kadi golliroɓe alqur'ana goto e meɗen fof yo Allah humtam ɗum haaju muɗum yo Allah waɗ barke e denndangal ko paggiɗen yo Allah dandu en e rafiji joytiɗe e ɓerɗe e terɗe fof ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram alhamdulillahi rabbil alamin jarama seydi Allah tabarakallah ma sha Allah jarama ahsanta